أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. dendangal bandiraɓe heɗotoɓe en to hello men YouTube, en calminiɓe, en juurimaɓe, en calmini kala ɗo dande nde yetti. En ñaguima jomum yaafuya so won ngakkande nde yi e ɗeɗo golle ko yidde tan ha ballodiren enen kala e diine men o. ɗum woni mbaɗen yewtere nde tawa ko e pular jangen hen bindanɗe men. ɗum noon mi salmini moni kala e mon ɗo woni eno woniri. en daroto ɗo joni tan ko windande men dewnaten hen so Allahu lamɗo o jaaɓi. ko Bokar Ahmad Souleymani Diop to Nouadhibou. amin mbiya on ketki jam, bismillah e heɗade windande men sariyya joni so Allah jaaɓi. windande men ñalawma hande nataten ko e damal julde juuletende so tawi nangue nangama. so nangue nangama ene jogui no yiɗa yo julde, ene jogui waktu jiɗaɗo yo juule. ɗum noon ko nden julde woni nde kalaten no juulirte, no joom deftere o addiri e damal mum e nder deftere makko. ene wawi wasde gasdude e windande wotere. en peccat ɗum e nder bindanɗe men yontere ɗe, bindanɗe men joyi ɗe so Allahu lamɗo o jaaɓi. ƴeewen ko mbawɗen dañde hen. ɗo WhatsApp ɗo gaddirten ko par windande, kono to YouTube to ko bindanɗe ɗe foof tan nawdaten, mbaɗen ɗum windande wotere. nde wonde toon ɓuuri yajje, neɗɗo ene wawi heɗade tawa téléchargeani heddo e on nokku. so yiɗine omo wawi télécharge tawa waɗata koye kele walla ɗo wawi wadde foof tawa ene yaada. kadi fewnude ɗum ha waɗoyo toon nde ene ƴetta temps seeɗa. ɗum woni mbadden ɗum lawol gotol tan beete foof yaada, bawɗo heɗade toon foof tawa ene heɓude bindanɗe ɗe foof. toon kam fawaki e joguiɗo téléphone, haymo ala téléphone ene wawi heɗade toon. hay joom ordinateur hankadi sa heeɓi a andi ɗo yiitete, sa naati toon a yiilima, haalaka sa abonima hen, nde windande naati toon foof ma yette so Allahu lamɗo o jaaɓi. faslun o wi kanko ceernajo o sunninama. holko sunnina? o wi sunninama raka'atani, darɗe ɗiɗi. darɗe ɗiɗi ɗene so aɗa jange no waɗate. o wi sirran kadi koko suuɗate. sunninama yo juule darɗe ɗiɗi. darɗe ɗiɗi ɗe so aɗa juule mbete jangde nde nantinte walla. o wi sirran koko suuɗate mbete kono darɗe juulete noɗe ɗe tan ɗe mbayata. o wi ala, ɗeɗo ko bi ziyadati qiyamayni woruku ayni. ɗeɗo darɗe ene ɓeydo hen darɗe ɗiɗi goɗɗe e jaggugol e koppi laabi ɗiɗi goɗɗi. hol sababu ko addanta julde wande ni wiyede yo juule? o wiili kusufi shamsi, sabu wirnade nangue enen mbiyata nangede nangue. mbete ɗum kam ko yimɓe foof juulata ɗum. o wi wo in li amudiyin, hayso ko koɗɗo e wuro baadiya hoɗɓe dow, hay ɓen ene jamire yo julde nde. ko on tan. o wi wo musafirin, hay ɗanniɗo ene wiye yo julde nde. mbete ko ɗanniɗo foof o wi ala, ko lam ye jidda sayruhu, mo soobaki e yaadu taw, on wiye yo nden julde. ko dañƴen ɗo e bindol ko ɗo bindol ngol haɗata so Allah jaaɓi. ƴeewen famminde yimɓeɓe no julde nde siforto, ko wonande ƴeewoɓe bindi ɓe paama no haala ka lelori. sunninama yo darɗe ɗiɗi juule so nangue nangama. darɗe ɗiɗi juuleteɗe ɗe no ɗe juulirte, nde wonde ko naafila ñalawma ala khutba, ɗum woni ko ɗe suuɗete. won sernaɓe wiɓe ene yiɗa nantine, nde wonde darɗe ɗe ko jangate hen ko ene juuti, hade yimɓeɓe caftude darɗe ɗe juutira ɗumen ha ɓurta.
ko jangate ko so juuri non so tawi jomum ene nana ko haalate ko ene waawi haqqillaji mum en gona hen kono ko yara kam ko kode cuuɗetede darɗe ɗiɗi ɗe wonano darɗe gadoraɗe ɗe ni tan ɗe mbayata ala ko darɗe ɗiɗi juulate kono darde fof jaggate e koppi ko laabi ɗiɗi sa habbiri lawol garwaniwol habbirando harminirdu no gandirɗen neɗɗo jangannoɗo fatiha e simore jagga e koppi wiya sami allahu liman hamidahu yaha sujjoya kono ɗeɗo julde so nangue nangama so neɗɗo o habbiri habbirando harminirdu o jangi fatiha o gayni o jangara ko suratul baqara ha joofa o jagga e koppi o wona toon ko abbi ko darino ko tawa yettoyaki fodde suratul baqara kono noon ene abbi hen firti tan ko yo koppi ɗi juut o wiya sami allahu liman hamidahu o liyo o yaha o sujjoye kono ala ɗo wi sami allahu liman hamidahu ɗo o daroto kadi o janga fatiha o fawa hen suratu ala imran ha joofa o jagga e koppi kadi fodde ko darino ko so wi sami allahu liman hamidahu joni o faya leydi o sujjoya sujudu o abbo e jaggugol e koppingol yettaki jangde nde kono noon ɓuri no koppi jaggirteno ni ha abbo jangde nde sujudu o yettota ko koppi ɗi kono ko ma ɓado koppi ɗi kañumne o jotto jonde hakkude sujudaji ɗi kono jonde adorande nde ni tan o sujja kadi lawol gongol fodde kadi ko jagguno e koppi ko o ummo o daro nane darde adinde o janguno ko fatiha e suratul baqara darde adinde nde o jaggi e koppi o darti o jangi ala imran joni ɗo darti joni darde makko ɗimmire nde ruku o gadiɗo o darde adinde nde o janga suratul nisa'i fatiha suratul nisa so ɗon joofi o jagga e koppi fodde ko darino ko o wiya sami allahu liman hamidahu o janga fatiha o janga suratul maida so joofi o jagga e koppi fodde ko darino ko o wiya sami allahu liman hamidahu o yaha o sujjoye sujud fodde ko jagguno e koppi o jotto o sujja kadi fodde ko jagguno e koppi o jotto o tahiyyo o salmina ko ni darɗe ɗiɗi ɗe juldete ɗum woni ko ceerno o wi sunna sunninama no bindol ngol lelori wo in li amudiyin hayso ko amudiyanke woni koɗɗo e gure dow egga hoɗa en wo musafirin hayso ko ɗanniɗo lam ya jidda sayruhu mo soobaki e yaadu taw sunninama e mabɓe li kusufi samsi sababunde nangede nangue holko sunnina e mabɓe raka'atani julde darɗe ɗiɗi tawa darɗe ɗiɗi ɗe bi ziyadati qiya mayni aɗa ɓeyde darɗe ɗiɗi goɗɗe wo ruku ayni e jaggugol e koppi laabi ɗiɗi goɗɗi ɗum ɗo woni ko sunnina e mabɓe eɗen jokka windande men so allahu lamɗo o jaɓi en kaali haala julde nangede nangue ceerno wi wa raka'atani ene juule darɗe ɗiɗi raka'atani darɗe ɗiɗi ɗum ne ko sabu holɗum li khusufi qamarin sabu nangede lewru enen mbiyata nangede lewru so tawi lewru woori lawol mum wirnima ɗone ene juule darɗe ɗiɗi ɗum kam ko jamma wonata ɗum ne kadi koko nantinte nde wonde en gandi ko naafila jamma koko nantinte ɗum woni ene juule raka'atani darɗe ɗiɗi hol sababu li khusufi qamarin sabu nangede lewru so lewru nangama ene juule darɗe ɗiɗi kan nawafili hono no naafilaji fo mbayini tan darɗe ɗiɗi fo calmina darɗe ɗiɗi fof calmina jaharan kadi koko feññinte kañumne kadi koko feññinte bila jami'in ko alda e dental waɗantake dental yimɓe ndendintake hen ene juula ala goto fof tan juulata bangue mum ɓe juula kadi cuuɗi mabɓe so dañama jamma o fof kadi ko waktu nangede lewru so lewru nangama jamma o fof hande woppa tan
وفي صلاتها أقب الفجر إذا لم يغب أو طلع القمر منخشفا قولان kongudi didi ngoni e mbete ene juule e caggal fajiri so tawi lewru ndu yiyama don tendu woppaka mbete ene juule walla juuletaake kongudi didi ngoni hen ni woni no dedo darde ne de juulirte de kam kono nafilaji fof juulirte ni nangede nange den darde ene juule tawa ene wade dental ma en kal kadi hoto yida de juule nangede lewru non den wadataake dental goto fof juulata bange mum kadi yida ko goto fof juula suudu mum woni bila jam'in wonudiba bil masjidi rutti koy haala ka ngadino den haalde nangede nange nde wonudiba ene yidana dum juulede bil masjidi to jama yida ko jehen jama juulo yen ton so nange nangama mbasen wiide eden jaha ladde eden juulo sabu hade nange nge woppitede tawa en jettaaki do juulaten do wona en patorama sunna o dum non ha mbaawen wadde sunna o en kenyoto tan payen jama juulen julde nde wona en dañi kadi sunna o woni wonudi ba salatu kusufi shamsi bil masjidi yida ko yo juulo e jama la bil musalla juuloytaake to juulirde no yimbe badata pummugal ni khawfan min injila'iha qabla wusulihi ko adi kulaten ko hade nange nge woppirede taw en jettaaki ton kadi fata fuutu sunna o patora den dum wa hadha in sulliyat jama'atan kama huwa al mandubu dum non sanani wiya yida ko yo yehe jama ko so tawi wadama dental hono no yidirani wa ammal faddu fayusalliha fi baytihi so tawi ko neddo goto tan juulata ada jogi softende e hattan wawde juuldude no yidirani e juula suuduma basi ala hen so tawi kon dental non yida ko yon jama en kalino no jangirte dum ko eden pammini yumbe be gila adan tan taw usuwa haalande en ko jangare hen dum woni o wi wo qira'atul baqarati ene yida kadi jangude suratul baqara janga dum summa muwaliyatiha refti e dewdi e suratul baqara woni ala imran ha joni no kalirden joni cimoje de en kali suratul baqara kalden ala imran kalden nisa kalden maida de do cimoje nay deggundiri dum woni non ene yida jange hen baqara e cimoje dewde e mum tati de wona cimoje nay fil qiyamati e darde nay de darotoda de kono non ko yeso yidede dum ko so ada wawi yida kam ko yo juut darde de sa wawa jangude baqara janga cimoje godde juudde sa wawa dum hayso gugul hu allah janguda hen darde fof ene sella kono non yida ko ha wona lorlikino goldo allah jomum janga de do cimoje tawde omo wawi ni woni nyaawore ha joni ko jangate e de do darde ko non wa wa'dhun ba'daha ene yida waajade yimbe be caggal julde nde so juulama gasi o waajo yimbe be yo kula Allah yo jokku en dam yo mbad ko mojji mbete Allah ene danda dum en e de do cadede ceerno wi wa raka'a kal qira'ati wa sajada kar ruku'i wa raka'a o jaggi e koppi kanko juulowo julde nangede nange kal qira'ati hono no jangino o ni ha abbo e juurgol jangino o wo sajada o sujji maana yo sujju kar ruku'i ha abbo e juurgol jaggugol e koppingol so sujjine ko non sujjudo o wayata holde julde nde juulate wo waqtu julde nangede nange kal iidi way kono waktu julde pummugal ni so nange fudi ha towi ko do juulate do ha zawal ha nange oño faya bangi hirnange ummade nde nange fudi ha towi ha zawal ene juule do waktu o so zawal yoni en juulani hankadi waktu o fatima juulede so wana jango kadi so tawi nange ge woppaka juulen kono hande kam fatima waktu mum tan ko ummade pudal nange ha zawal do woni waktu juulede nangede nange way kono waktu juulede julde pummugal ni
wo tudraku rak'atu birruku'i en kaali darnde fof waɗi ko jaggugol e koppi laabi ɗiɗi. So neɗɗo ari joni noon a tawi yimɓe ɓe ene juula julde nde, a tawi darnde arwanire walla darnde ɗimmire, a tawi almami o darima mbaɗen darnde arwanire, o jangi fatiha, o jangi suratul baqara hawa gayni, o jaggi e koppi, o woni toon fodde ko janganno ko, o wi sami allahu liman hamidahu, o ƴetti ala imrana omo janga, an ko ɗo garɗa. Ay jaggugol e koppi gadigol ngol daɗima, a tawimo e ndeɗo jangde, walla nde o yeehi ha o jaggo e koppi nde lawol ɗimmol, so ummimo ngolɗo tan ko cujjoyowo ko ɗon tawɗamo e ɗin koppi, a dañi darnde. Wiyatake sabu ɗito koppi daɗima tan hankadi ɗiɗo koppi mbaɗa kono dañƴo feccere darnde ni, ala hayso ko koppi battidiɗi ɗi dañƴa a dañi nden darnde kam nde jagganɗa koppi, hayso ko lawol gotol jagganɗa de koppi, nden darnde a heeɓi ɗum. Ɗum woni wo tudraku rak'atu ene heɓtire darnde bir ruku'i e jaggugol e koppi, ha joni hayso ko ɗimmol ngol bir ruku'i sani ma'ahu, jaggugol e koppi lawol ɗimmol wondude e almami o li annahul fardu kal fatihati qablahu, nde wonde ko farilla way kono dañde fatiha gadiɗo ɗum oni. Wa amma ruku'ul awwalu fa sunnatun kal qiyami qablahu. So tawi ko jaggugol e koppi gadigol ngol ko ngol sunna tan, ngol way kono darnde adinde nde ni ko nde sunna tan. Ceerno wi wala tukarraru firlintake noon julde nangede nangue. So en juuli ɗum hande, en juuli joni, en gayni nangue woppaka, en mbiyata kadi yen battu lawol gongol. Ala ko lawol gotol tan batten. Eyyi so tawi en mbaɗi en firlinta, sabu woppaka ala en firlinta, wiyataki en firline en mbaɗi woppaka yen battu. Ɗum woni wala tukarraru salatu kusufi shamsi in atammat qabla in jilaiha, so ɓe timmini nangue suwa woppede, wa zawalu fiha li malikin, tawa kadi zawal en heddi, imam malik ko ni wi firlintake radiyallahu ta'ala anhu, in atammu salatal kusufi wa shamsu bi haliha fala yu'idu salata walakin yad'una. Imam malik ko non wi, so ɓe timmini julde nde nangue nge woppaka, ɓe mbiyata aɓe pirlito kadi julde nde, ala ko woni tan aɓe duwo, yoɓe gona e duwade. Walakin yad'una wa man sha'a tanaffala, jiɗɗo fof noon ene wawi wonde naflude nafilaji mum, jiɗɗo fof ene wawi wonde e naflude nafilaji mum. Ni woni ñawore ndeɗo julde nde. Ceerno wi wo inin jalat fi asna'iha, so tawi nangue nge woppirama e nder ko ɓe juulata ko, ɓe puɗɗima darɗe ɗe no kalirɗen ɗe no ɗe juutirte ni, ɓe dañi darnde wotere walla e nder lawol ɗimmol ngol aɓena dari ha nangue woppama, fa fi itmamiha kan nawafili qawlani, woni konguɗi ɗiɗi goni e timmindeɓe no nafilaji keddiɗi ɗi mbaɗete ni, walla ha joni mbete ɓe juuldata ko no ɓe juuldanno julde nde ni, konguɗi ɗiɗi goni hen. Konngol wi aha kay noɓe puɗɗorinoni ko noon tan ɓe jokkitirta, hay so ɓe junnani jangin kam darnde hen fof ko laabi ɗiɗi jaggante e koppi ha ɓe gayna julde nde. Gongol ngol wi ala ko wonno sababu ko tawde iwi kay ɗo hankadi ko yoɓe mbattu ɗum no nafila ni tan, ɗo ɓe jaranno fof yoɓe mbattu nangugol e koppi lawol gotol tan, ɓe jaaha ɓe jokkira julde mabɓe. Qawlani konguɗi ɗiɗi goni e kaɗo haala. En kaali e windande men ɓennude alhaali julde nde firlintake, so nde juulama gasi tan nde gasi. Hayso nangue nge woppaka en mbiyata eɗen juulta julde nde, ha mbiɗen imam men malika yo welu ya Allah won e makko, o wi so ɓe gayni julde ɓe juulata julde nde gongol, ala ko yoɓe gon e duwade tan, jiɗɗo naflude fof ene wawi wonde naflude. Ene jogi wiɓe so neɗɗo o wi ene juula julde nde lawol gongol o haɗete, nde wonde ndeɗo julde dagaki nde juule, so wona sababu mayre wooda, sababu mayre ko nangede nangue nde ɓe juulanino ɗum hankadi gasi. Ɗo kay so ñaldini woppakane ko noon ɓe juulata hankadi ɓe juuli,
pibɗo namdade mbete janngo so nge woppakane mbete ɓe jokkata ɓe juula walla ha joni ala hay janngo kay so tawi nge woppaka en juuli hande nge woppaka nge ardi noon janngo nge woppaka ko nanngugol gotol tan woni ɗon ha joni en jultata lawol gongol kono so nge woppama hande en juuli joni nge woppama yeehi ha ɓooyi nge nanggama kadi ene sella julten lawol gongol so nge woppama yeehi ha ɓooyi nge nanggama ene sella julten lawol gongol so nge woppama yeehi ha janngo nge nanggama ene sella juulen kono en juuli hande nge woppaka ɗo ha lewru nge woppaka e ko lawol gotol ngol tan juulaten nde wonde sababu o hankadi gasi ɗum ko wonande joom namdal o mi jabanomo namdal makko gila o suwa namdade so Allah jaaɓi wo ɓuddima fardun ceerno wi ardinama farilla khiifa kulaɗo fawatuhu fatade ɗum summa kusufun caggal toon julde nangede nangue adde farilla kulaɗo ene faato ene woodi ko wayno nangue nana nanga añɓe nana juhi en ene jogori yande men mayiɗo nana maayi joni noon so ɗeɗo gueɗe foof gardi holno mbaɗaten farilla kulaɗo o ko ɓuuri hulede ko yo ɗum ardine so tawi ko añɓe ɓe ɓuuri hulede gardinen añɓe ɓe kaɓene mabɓe heɓe jaaha hakkude mayiɗo o e nangede nangue gue ko ɓuuri hen hulede foof mbaɗen ɗum so tawi ko mayiɗo o hula hade wahlade ubben mayiɗo o waktu nangede nangue nde ne heddi juulen julde nangede nangue woni wo ɓuddima fardun ardinama farilla khiifa kulaɗo fawatuhu fatade ɗum ka qitali aduwin ni woni ñawore mum summa kusufun so tawi ɗum ɓenni farilla kulaɗo o ɓenni hawri e ñande hen ko julde wonno nangue kadi koko nanga hol hen ko gardinten summa kusufun ɗo ko nangede nangue adoto addede ha gasa nde julde fuɗɗa arde ɗum woni summa idun so julde nangede nangue juulama waktu o nanɗon heddi kadi ñande hen ko julde summa idun refti juulen pummugal hawrino eɗen jinno yarninade eɗen gondi e hokkere walla eɗen gondi e ɗom ko eɗen jiilo ndiyam ñande hen ko julde en mbaɗi julde nangede nangue en juuli julde men pummugal ha en gayni en juulata ñande hen julde nangede nangue wo ukhira al istisqa'u li yawmin akhara julde yarninade nde en nemnat ɗum ha ñalawma goɗɗo nde wonde julde yarninade so en gari e damal mum hayso ko windande ma en dañ hen so Allah jaaɓi ɗaɓɓi ko yo yimɓeɓe bontino horo ñanto te ñande julde ɗaɓɓa ko yo yimɓe ñanto wadde wona gueɗe jaadoje te julde nde ardoto julde nde so ardima en juuli ha en gayni yarninade nde mbaɗen ɗum ñalawma goɗɗo tawa ñande hen en ñantotako hakkude noon yarninade julde nangede nangue e julde pummugal hawrude e ñalawma goto ɗum anduɓe ene jogui hen haala nde wonde wona hunde hewde yaadude ɗum woni anduɓe ene jogo hen ene jogui hen haalullaji wonde wona hunde wawde hawrude haalama kono was tuskila ene jiiɓa hen ɗum woni wo in kana aw kada was tuskila ijtima'ul idi wal kusufi fi yawmin li anna al kusufa la yakunu illa fi tasi'i wal 20 min ash-shahri wa idul fitri awwalu yawmin minhu julde korka wonata ko go lewru te julde nangede nangue kañum wonata ko nogas e jeenayi wadde noon wona hunde wawde wondude ɗum woni aɓe jogui hen haala enen en jahani on banggue ceerno wi faslun sunnal istisqa'u li zar'in aw shurbin bi naharin aw ghayrihi wa in bi safinatin sunna o sunnal istisqa'u sunna rak'atani jaharan wo kurrira in ta'akhara ceerno wi sunninama
al istisqa'u yarninade jehen yarninade juulen yarninade juulanen sabu dañde ndiyam hol sababu ko ene addana en yarninoyade li zar'in sabu remru eden jogi gawri men nana hokki tobani caali ko uddi ndiyam arani jarnino den bete ene toba ha ndiyam waama mbawen hebde ko cohluden e ndiyam ko aw surbin walla gawri men kay hokkani kono noon enen en dañani ko jarɗen ko ndiyam ko jarɗen jiiloto ɗen jarnino ɗen ha beeli mbaɗa ndiyam dañen ko jarɗen tawa surbino o bi naharin ko e caangol enen ko e caangol jaraten jarnino ɗen caangol ngol waɗa ndiyam mbawen yarde hen aw ghayrihi walla ko wona caangol ko wayno toɓo walla sewnde ha wawa addude ndiyam ɗum ɗo fof ene wona sababu ha jarnino ɗen nde wonde yarninade nde ko yiilade yaajede ummorade Allah towɗo o ɗum woni jarnino ɗen sabu ha jaren walla sabu caangol men ha waɗa ndiyam walla sabu gaweje men aw ghayrihi walla ko wona ɗum sabu daabeje men ha jara ɗum ɗo fof ene yarnina ne i ɗum kam tawa gonɗen koye dow leydi jordine ceerno wi wo in bi safinatin hayso koye laana gonɗen koye bateau gonɗen kono noon gonɗen koye maayo haadgo bateau mo gonɗen o gasi ndiyam belɗam en mbawa yarde ndiyam kaɗɗam ɗam jarnino ɗen bete Allah ene hokka en toɓo so toɓo toɓe men dañen ko jarɗen ɗum ne kadi ene sella julde yarninade no juulirte ceerno wi raka'atani ko darɗe ɗiɗi waɗate darɗe ɗiɗi kono noon nde wonde ko dental kadi ene waɗi khutba ko darɗe ɗiɗi juulete darɗe ɗiɗi ɗene almami julna en so gayni kadi waɗana en khutba ɗum woni raka'atani ko darɗe ɗiɗi jaharan kadi o feññintu hen jangin nde wonde julde nde ene jogii khutba wo kurrira inta akhara ndeɗo julde so tawi neeɓi ene firline en juuli julde nde en jooɗima balɗe en jiyani ha joni toɓo walla en jooɗima ñalawma on jiyani toɓo kadi eɗen mbawi jultude lawol gongol woni wo kurrira firlinama julde nde inta akhara so tawi toɓo ngo leeli arde julde nde ene firline tawde kay ko sabu yarninade nde ko sabu gawri walla sabu jaram firlinen ñalawma goɗɗo kadi ngam ha dañen toɓo holde julde nde juulete ceerno wi wo kharaju duhan ɓe jalti feññangue eɓe jaltu feññangue no fummirte ni tan on saha ɓe jalta ɓe paya ladde ɓe juuloya toon wo kharaju duhan nde wonde waktu mum ko ɗon lis zawali faade zawal kañumne kono feññangue juulete nde ɗon ha zawal ɗo woni ɗo julde nde juulete yiiɗa ko yoɓe jaltuɓe paya to juulirde yoɓe jaa ladde to juuloyte pummugal to ɓe juuloya toon ɓe ƴeewa boowal ɓe juula hen kadi so aɓe jaha musa tan yiiɗa ko yoɓe jaaru koyɗe sabu yankinade e feññinde basal yoɓe jaaru koyɗe so aɓe jaha yarninoyade ala addude otoji joɗɗi ala yoɓe jaaru koyɗe so aɓe jaha kadi bi bidlatin tawa aɓe ɓorni comci dappuɗi ɗum ne kadi ene yiɗa ɓe ɓorno comci ɗi gona kesi ɓe mbasa ñantade tawde ɓe goni koye en kaalino windande men ɓennude so hawre ñande julde waɗe ñalawma goɗɗo sabu ñande hen yiiɗaka ñantede so aɓe jarninoyo wota khassu in ɓe tinna ɓerɗe mabɓe ɗe kulol Allah ɓe jankino ɓe tina kulol Allah e ɓerɗe mabɓe nde wonde ko ɗum addata jurum kamɓe yarninoytoɓe ɓe noon mashayihu nayeɓe warɓe wo mutajallatun e nayeɓe rewɓe
wo sibyatun e sukaɓe ɓeɗo fof ene jalta yaade yarnino yaade aɓe jaha noon sukaɓe ɓe laaman la yaaqilu minhum mo haqqilani e sukaɓe ɓe haqqilanani julde on yahata ko haqqilɓe ɓe jahata kadi wo bahimatun la bahimatun mumanteji jaltintake nawede seɗen jaha yarnino yaade en degginta dabeje men nawen hayso won wiiɓe ene waɗe ko lolli ko alal mashhuri ɗum woni fa khurujuhum makruhun alal mashhuri yaltinde dabeje ɗe ene nawara ɗum ene aña e konngol lollugol li annahu lissalati nde wonde ko yehre ko juuloyde wo qila yundabu wiyama ene yiɗa wiiɓe ene yiɗa ɓe pawi ko e haala nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ɗo wi walaw la ashyaakhun rukkaun wa atfalun ruddaun wa bahaimu ruttaun la subba alaykum l adabu sabba so wonano nayeɓe mon juuloɓe sukaɓe mon muynoɓe mumanteji mon ma Allah yuppu e mon lepte ɗum noon tawde ɓe ene jogui jurum ɓe nawore mbete yumɓe ene daña jurum won wiiɓe adi nawe haalɓe kana haala ɓe fawɓe ɗo dalilu mum en ɓe jabama wonde faanda e haala nelaɗo kaɗo ko so wonano ɓeɗo nana goodi nder mon tawede ɗum en e nder mon to gonɗon e gure to wona yaadude e mum en ladde wadde wona yarninade nde ala koto gonɗon nder wuro to aɗi koddi e mon toon aɗi gondi e mon ɗum noon hayso on jaadani e majji aɗi gondi e mon wadde ɓen mbi ɗum ɗi nawartaki konngol lollugol ngol wi ko daabeje jaltintake ko yimɓeɓe tan jaltata jaha yarninoyade sukaɓe jalta jaha yarninoyade tawde ene kaqqilani dewal Allah mumanteji jaltintake wa haidun debbo piiliɗo kadi yaltata debbo piiliɗo onne kadi yaltata yaade julde yarninade kadi o yadata e mabɓe piiliɗo en gonduɗo e ɓesgu en ene aña jaltugol ɓeɗo hayso noon ƴiƴam ɗam darima kono noon o suwa lotade ene aña jomum yaaha ɗo bindande men ñalawma hande kaaɗi so Allahu lamɗo o jaaɓi ha bindande men garoje yontere faande mi salmini moni kala e mon mi juurima ɗum dendagal ko heɗoto en ɗo e oɗo YouTube eɗen ñaganoɓe Allah moƴƴere eɗen ñagoɓe du'awuji eɗen mbiyaɓe tan ketki jaam yo Allah hokku en famde hokka en kadi rewrude ɗum Allah jaɓana en kadi so en dewri ɗum ha so en dewi ɗum ngal ɗo dewal min beltima no fewi alhamdulillahi rabbil alamina nde Allah yañirini ɗeɗo lawe ɗo ganduɗa yimɓe ne mbawa dañde hen moƴƴere ko Bocar Ahmad Diop Tun Wadibu amin mbi on ketki jaam on jarama